yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi en to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka altine COP 30 fuɗɗoto hande to Belém leydi Brésil nde jonde waɗore jonte ɗiɗi rendinan hooreɓe leyɗele hewɓe pelle société civile e daraniɓe taaridi toɓɓe wano accutugol gollirde o guirɗe e bonnoɗe ngo weeyo cuumu ladde e wallitagol leyɗele tampuɗe yewtere en yewtete e ndeɗo jonde holko nde jonde hani nafude Afrique mayen gartu hen to Mali kam ko hulɓini ko sirwini Mariama Cissé debbo waɗo vidéo ji e ley TikTok warama e yeeso yimɓe fou ɗum no wonani sunare mawde ɓiɓɓe leydi ndi ko kuliyankoɓe tuuma diftade mo alkamisa e warde mo aljuma Mahmoud Ali Youssouf horejo gomu dental leyɗele Afrique Union africaine holli kulhuli muɗum e ɓeydagol bonde ndenago leydi Mali mayen gartu hen to Guinée alhaali sumgoji hoɗoya ko leydi ndi ko candidaɓe jeenayo woni ko sariya mawɗo leydi ndi jaɓani kayitaji mumen e nder 51 kandidaɓe fokkinnoɓe hewɓe e ɓe salanaɓe kolli wullitade yesso sariya eɓen jaɓanaɓe no tawa Mamadi Doumbouya horejo laamu fadde ngu bisimilla mon on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko hande altine jonde aduniyankore yowitinde e mbayligo weeyo COP 30 uddita toon to Belém leydi Brésil duuɓi sappo caggal nanodiral Paris battane waylitere weeyo no jokki yanude e dow dongre Afrique e yeru yooro ilam e ɓeydagol nguleyki weeyo ngo Afrique waɗata tan ko 4 e temedere e foof e boneji weeyo waɗeteɗi nder adunaru ndu no wiye Gaz à effet de serre nde jonde COP 30 ko batu mawngu wonande Afrique gam ɗaɓɓo golle labtude kalis mbayligu nunɗugu e andinde ngakkende muɗum Abdoulaye Diallo. Kalisi ne hiddi e wonde goƴaji wonande dongre Afrique so tawi noon fundugol ina hiddi e wonde goƴa ɓurɗo tengtude sabu hiɗe jokki e haɓude mbayligu weeyo tawi Afrique waɗani hen gueɗal dongre nde ɓuri lorrade e ɗum kalisi potnoɗo wallide jangde cellal e ɓeydugol faggudu ina rewtine gam ƴellidde bonnugol mbayligu weeyo ɗum ko toñangue wonande dolaji Afrique namdotoɓe mbayligu nunɗugu e potal goɗɗum kadi ko ɓuri tengtude wonande Afrique ko andude no leyɗele dongre ɗe foti darorade gam haɓude mbayligu weeyo kono ɗum ina ɗaɓɓi moftude kalisi e hitande ujunaje ɗiɗi e nogayi e nayyi ka COP 29 mo Bakou to Azerbaïdjan ɓe jotti e fodore millionji temeɗe tati kalisi dollar hitande kala ardiɓe ɓe e kaldoɓe Afrique naaɓe namdoto leyɗele ɓurɗe aldude ɗe nde jokkata fodore mumen to Dubai kadi pellital ƴettanoma ko fewti e kalis ɗe leyɗele Afrique ɗe mbayligu weeyo tampini hutorta gam safrude ɗen caɗele ko ɗum waɗi e ngal fiɗin kalisaji yewtete fimum to Belém Afrique ina yiɗi namdade kadi e nde jonde adunayankore wonde yonanodiral pari ngal teddine e hutore gam haɓude no hanirta ni mbayligu weeyo.